أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. bandiraɓe julɓe, bandiraɓe hutortoɓe ɗemgal pular, to mbawɗon wonde e windere nde fof, giɗo mon Ibrahima Umar Kane katante leñol mo Agname yaroyaɓe hofni on. En jetti geno moƴƴo kadi baɗanɗo en dani o rokkino en fartange horde lewru rawane ndu. O hoddirani en kadi hande ɓoyata jaɓɓoɗen lewru Koorka. Jomiraɗo tedduɗo towɗo o haali e nder alqur'ana e teddungal Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. O wi so tawi sanga Koorka yonti, wiyama lewru ndu darima, kala e moɗon mo lewru ndu tawi ene wuuri, ene selli, ala ngantu, yo horo. E ko ɗum woni kala e mon tawaɗo sanga darugol lewru Koorka yo horo. Foti noon ko gorko walla ko debbo, haadi kay woni ko on ñawnuɗo gonduɗo e hakkille muɗum mo ala ngantuji won. O laɓɓinani en kanko jomiraɗo tedduɗo towɗo o wi kala noon mo ganduɗa sangani lewru ndu darinde omo jogii ngantuji wawde horde, yo ñamlo. So tawi ñalngu hecci bandum, o lomtinoya ɗum ñalawmaji goɗɗi ɗi o fonno horde ɗi. Wadde noon o newnani en hen geɗe kewɗe. So tawi geɗo jaɓi jaabima, ha en kawri e daragol lewru ndu, ma en garɗo mbaɗen hen ko mbawɗen. Ene wawi wonde facciro alqur'ana en puɗɗinomo ɗum fodde duuɓi. Ene wawi wonde ñawoje ko fate fiqhu ko abbiti e dewal men geno. Ene wawi wonde bagginali hakkunde yimɓe ngam jokkude enɗam. Ene wawi wonde lamde e jaabowuji. Ene wawi wonde ko hollata en ko sellata e nder Koorka e ko rentate e nder Koorka, e so tawi caɗele mbaɗi holno heɓɓitorte. Wawi wonde fof so tawi en nguuri ha en kawri hen, ma en mbaw wallodirde hen ko fodde ko gene ñaawi. Yakori on keftini ko giɗo mon Ibrahima Umar Kane katante leñol mo Agname yaroyaɓe. ɗum noon Koorka men ɗaminaka e nder lewru tataɓuru hitande 2024. En ñaagima gena moƴƴo o nde arata tawa ene dow jam e cellal e kisal, ha mbawen wadde ko jiɗɗen ko, dañen kadi fodde moƴƴere fodande hende. Gena jarama on jarama, yo gena hokku en wadde ko mbinoɗen. No mbiruɗen dani ko giɗo mon Ibrahima Umar Kane katante leñol mo Agname yaroyaɓe, ma en binduɗo tongode tawa so nden yontoyi, kala jogiiɗo ko foti saggidde en ne walla en, kala jogiiɗo kadi ko foti lamdade
ne wawi lamdade seɗen gandi kadi jaboɗen hen gene jarama on jarama jewte meɗen e tawe to banggue YouTube Yeroyaɓe TV ne wawi hettede haalirde Agnam wawi hettede dental gosraɗo serta e lawd ha e dental kewɗe tan bawɗe wonde foof fodde to nanuɗen e to egga nanna deke noon ne wawi kadi hettede TikTok ko wawi wonde hen foof so gene yaaɓi jaabima en kumpodirta on ñagama yafoy en duwima yo gene hokku en hawrude e ko arata ko o hokke en fartange wawde wadde ɗum no hanniri ni gene jarama on jarama yo gene hokku en hirde jam